Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadam nde kala min bismi mon kelle gadane roɓinde jandeji aljuma nogasi joyi lewru octobre 2024 bisimilla mon kelle gadane roɓindo jandeji puɗɗortoɗen ko jande Revue quotidien jande Revue quotidien ɓe garti koye débat public hakkude o mo ganduɗa ko Amadou Ba kamɓe Ousmane Sonko jande Revue quotidien ɓe garti yiide Amadou Ba hande oɗo saaha ne wayno toɗɗima ɗen dogue kam e toɓɓe ɗe ɓe poti yewtude kanko hakkude makko e mo ganduɗa ko mawɗo jagorde o tatu Ousmane Sonko ko fatuno noon e gueɗe rendo leydi Sénégal kono ɓe garti e Cheikh Yérim Seck mo ganduɗa hanki o ɓe mbaɗi lancé oɗo initiative walla mi yenna plateforme mo ganduɗa ɓe mbi ɗum que DDL devoir démocratie et la liberté kanko Cheikh Yérim Seck warti ala ko saabi ɗum so wona a daranade koyno foddeji kam e hakkeji bani adama ɗo e nder leydi Sénégal ƴeewoyen jande tribune ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kay goni yiɗɓe yaddiɓe kanko mo ganduɗa ko Bougane Gueye leader mo Gomse Bop hanki o de ne wayno kamɓe ɓen sukaɓe yaduɓe Bougane Gueye ɓe mbaɗi e rango tawi kadi ko joddade ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni dental golle des Nations Unies gam artude e ɗen caɗele ɗe ganduɗa hande ko to ñanggue ne yiide mabɓe Bougane Gueye fawama ɗum kono kadi teskade wonande jatirgol caggal ko yete ko démocratie wellitare leydi Sénégal kono ɓe garti kamɓe jayde tribune ha joni e ko yowitino e wonande mo ganduɗa ko nanggugol on suka jandiyanke biyeteɗo Ahmed Ndoye jayde témoin ɓe garti koye Samba Ndiaye on mo ganduɗa kanko hoorejo leydi ndi e sangu bata jagorde o waɗimo ko yete ko PCA SN HLM ɗum noon addi filñetere mawde e landa Pastef ɓe garti hen kamɓe témoin en ƴewoytu jayde li quotidien jande li quotidien koye kan haalini arti on mo ganduɗa ko Samba Ndiaye caggal nde kanko hoorejo leydi ndi o toɗɗi ɗum wonande PCA SN HLM ɗum ɗo noon saabi ha ɗum addi filñetere yogay ɓe ganduɗa ko taweteɓe e landa Pastef ɓen ɓe ganduɗa kañumen ko yadduɓe Samba Ndiaye kañumen darima gam daranade on mo ganduɗa ko Samba Ndiaye kono ɓe garti kamɓe li quotidien ha joni e plateforme mo ganduɗa Cheikh Yérim Seck waɗi ɗum lancé holliti faydo ko daranade ɓesguji leydi Sénégal to banggue ko yete ko potal kam e hakkeji kam e foddeji mumen e nder leydi ndi jayde l'évidence ɓe garti ko une rupture ratée par Diomaye et Sonko ɓe garti kamɓe l'évidence ko yiide e ko etno noon wonande to banggue rupture ɗum ɗo de ko gam addude waylo wayloji e noon dawrugol leydi Sénégal yarata ni woni hunde noon nde ganduɗa kanko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe ñamti kongi mabɓe caggal noon de teska ɗiɗo tumaji kala kewal ɓen ɓe ganduɗa ko transhumant en ummi ɓe landaji kam e mouvement ji nattuɓe e landa Pastef ko hunde noon nde ɓe kollirno ɓe gonta ɗum a jab kono kadi laamu mabɓe addata ɗin gueɗe kono hande o saaha noon ko goɗɗum woni ko yiya jayde rupture arti hen kono ɓe garti e toɗɗugol Samba Ndiaye ɗi ganduɗa addi filñitere e landa Pastef jayde enquête le choc des styles ɓe garti koye on mo ganduɗa ko Amadou Ba holliti jaɓɓi nden yewtere goɓi jiile hakkude mum e Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo ɓe kolliti wonande kamɓe enquête ɓe garti hollidde tawi mabɓe kala to banggue wonande fannu no yaari o kono noon ɓe garti kadi e Amadou Ba mo ganduɗa kollidɗo wonde alay saago ɓe mbawa jofade kala ko itno noon e toɓɓe ɗe ganduɗa ene fewti tan e gueɗe rende ngo kanko Amadou Ba il fixe ses règles jayde enquête arti hen en ƴeewoytu jayde l'observateur ɓe garti koye Sonko e Diomaye kanko ɓeɗo ɗiɗo ɓe ganduɗa ko kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye e mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko e leni ko kañumen peccata laamu ngu goto mabɓe fof kadi ene jogui hen ko yiyete ko feccere mum to banggue laamu ngu yiide l'observateur ɗum ɗo de ko gadunol e tarikh leydi Sénégal kono ɓe garti to banggue Ousmane Sonko kañumne de to banggue wonande ɗen gueɗe ko hunde feññinide ha seeki ada jayde l'observateur arti hen kono ɓe garti kamɓe l'observateur ha joni e o mo ganduɗa ko toɗɗugol kanko Samba Ndiaye PCA mo SN HLM ɗum noon addi filñitere mawde e landa Pastef en ƴeewoytu jayde las ɓe garti koye kanko mo ganduɗa ko Samba Ndiaye mo ganduɗa hoorejo leydi ndi e sanga batu jagorde waɗimo toɗɗimo ko yete ko PCA SN HLM nden filñitere kono ɓe garti kadi e ɗam ɗo ilam ɗam ganduɗa hande ɗum tampini yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko loriɓe e wertago leydi Sénégal kono ɓe
ngarti e o mo ganduɗa ko Amadou Ba ko liɗɗo jaaɓi yewtere goɓe jiile hakkunde mum e Ousmane Sonko. ƴeewoyen jayde l'éveil ɓe garti ko yete ko noon to banggue gujjugol jawdi ha ɓuuri tengtude toon to diwan bo Fatick. ɗum addi filñitere hakkunde ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi goni aynaɓe walla ni ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni joom jawɗele toon e ɓen ɓe ganduɗa ko kayitigi gujjata ɗen jawɗele caɗele ɗe ganduɗa ana tawe hakkunde mabɓe no jayde l'éveil arti e rewɓe taweteɓe coalition Takku Wallu Sénégal gam darde nde ɓe daari jattinade ha joni huccodirde e landa Pastef. jayde l'éveil arti hen ƴeewoyen jayde Le Quotidien ɓe garti koye nden yawtere goɓe jiile nde ganduɗa jaɓini ɗum kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko Amadou Ba holliti jaɓi nden yewtere kono kadi o arti o yiide wonande alay saago ɓe mbawa yewtidde dendagal ko fatuno noon e toɓɓe patude e gueɗe rende ngo guilay cellal ko yitno noon e faggudu ha ni e oɗo saaha to banggue wonande dawrugol kam e gueɗe ɗe ganduɗa kadi ko patude e rendo ngo tawi kadi ana hato jini e ɗum yewte. jayde Le Quotidien arti hen kono ɓe garti kamɓe Le Quotidien e toɗɗogol Samba Ndiaye PCA e San Aslem Waly Diouf Bodian Guy Marius Sagna Dahirou Thiam e omo ganduɗa ko Abbas Fall ɓe kala jalti ha ni e hollidde wonande metti mumen e ngol toɗɗogol ngol rewani lawol ɓen ɓe ganduɗa hande ko taweteɓe landa Pastef kolliti nden filñitere. jayde Le Quotidien arti hen. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV ko ɗum woni komin ɗoɓinnomo no kelle gadane ɗoɓindo jayndeje subaka hande o min ɗo kon aadi altine paɗo so hawre welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.